Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta e kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hande kuyiɗon tan yo Allah waɗanen jaame e kisal goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode seremde min jettaki e lal gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗon boros wawa kolluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal hono subaka fo wiɗon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe jokke wadde abonné e Pindi TV jokke golle accéléré la cadence ɗum noon ko wiide tan ko dañde weltare huccidde e moon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko noon tigui mbatten garen ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hande ene jeeya hen koyde gardiɗo leydi ndi yaɓɓi yeehi toon to diwan mo Tiwawon to caggal nde ganduɗa temedere wawi wiide temedere duuɓi ɗi ganduɗa Seydi El Hadji Malick waɗi ɗum e nder leydi ɗum noon woni ko ganduɗa mawninama toon to diwan mo Tiwawon to e Sénégal foof ɗum saabi gardiɗo leydi ndi yehino toon golle goɗɗe woni banggue dawrugol kañumne nane nder jayndel ndi ha tengti ko faye gueɗe Ahmed Aidara Déthié Fall e Mame Diarra Fam ɗum nenane nder jayndeli ɗi ko noon tigui mbatten hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayawa Pindi TV garen e roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka hande ɗum noon gudditen ɗum e jaynde Guendirel Soleil kañum noon ari tan ko wiide yete toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Tiwawon to kay kanko Khalifa walla mbiyen Mawdo Malick Sy caggal makko kay o woppidi ɗum ɓe ganduɗa ko toppittoɓe tigui ko noon tigui jayde Guendirel Soleil wi ɓe mbi noon gardiɗo leydi ndi fawi hayre adande mo ganduɗa ete fayi tan koye hôpital mawɗo jogorɗo tan mahede toon to diwan mo Tiwawon woni hôpital niveau 3 on hôpital noon jogori inirede ko El Hadji Malick Sy ɗum noon woni ko ganduɗa gardiɗo leydi ndi yeehi ɗum ɗon kanko Khalife général de Tidiane o tan suuti konngudi makko haaldude e gardiɗo leydi ndi wiidemo tan yo won mo ganduɗa kay ko muñowo kanko gardiɗo leydi ndi hande kay amo yaaha toon to diwan mo Allemagne to ɗum noon walla mbiyen ɗum ko guila hanki ɗum noon tan saabi ɗum ko sommet mo G7 dañowo toon kanko noon daronto toon Afrique ɗum noon ha joni tan garen e jaynde Las kañum noon ɓe garti ha joni tan e wiide Tiwawon wertani gardiɗo leydi o tappi boɗejo kay woni yete ɓe jaɓɓimamo jaɓɓowol no lamɗo jaɓɓorte ni ɗum kay woni ko handi kanko gardiɗo leydi ndi ha joni noon ɓe garti tan e konngudi Serigne Babacar Sy Mansour wiyete kanko gardiɗo leydi ndi yo waddate bo gueɗe makko deƴƴude wasa jaabade wone konnguɗo wona muñowo ha joni tan ɓe ganduɗa koreji muɗum muñi e Sénégal naaɓe foof ha Allah waɗi hen jaam woni guel ɗo cukalel biyetegel bébé Aïda gujjanogel ɗo ɗo diwan mo Pikine ɗo yete ɗum noon woni ko ganduɗa o yitama jignaɓe makko kay ɗo joni jiiti jaleɗe e jeese mumen garene jaynde enquête ɗum noon ari tan toon to diwan mo Tiwawon to ɓe mbi kay Tiwawon fawi kay caɓal manggal ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay suuti konngudi muɗum e wiide tan opposition o ko wonɗo foti hadde kono wona tan wiide ne waɗa ko weeli ɗum walla darade ɗo weeli ɗum ɗum noon o jaɓata ɗum hay lawol gotol ɗum woni konngudi gardiɗo leydi ndi e jaynde enquête caggal ndeɓe tan mawnintuno temedere duuɓi ɗi ganduɗa Mawdo Malick Sy waɗi ɗum e nder leydi ɓe mbi o horreur walla mbiyen tan bone mo ganduɗa kewi toon to Malila ɗum noon ko toon to diwan mo Espagne ha yimɓe yimɓe nogas jiiɗi ɗo mbasi en pittali muɗum ɓe mbi noon oɗo saaha woni ko ganduɗa hulɓinima no fewi garene jaynde Vox Populi e oɗo subaka arti ha joni tan toon to diwan mo Tiwawon to yete wiide yete kanko Serigne Babacar Sy Mansour o darima tan gam wiide gardiɗo leydi ndi kay yo woppat gueɗe kewɗe ina ɓenna hoto rew ɓernde makko kono kadi yo won muñowo ɗum woni konngudi makko kanko yete Khalifa général o ɓe mbi kay oɗo saaha yete kay toon to diwan mo Tiwawon to ɓe pawanama hayre adano faade hôpital jogorɗo mahede toon yete goɗɗo cutuɗo konngudi muɗum kay fanude leydi ndi woni Serigne Mawdo Sy Dabakh kanko noon o wi tan wonɓe ganduɗa ummini ɗumen ko bonnude leydi ndi ɗum noon ɓe jaɓata ɗum hay lawol gotol goɗɗo cuutude konngudi muɗum woni Habib Niang e nder jayde Vox Populi ha joni ko wiide tan sukaɓeɓe ne poti kay woppude kala ummiɗo noddiɓe e dow haare ɓe jaaha hen saabu haare ala ko fewndi ko funti laami ɓuuri felli laami ɗum noon garen tan ha joni oɗo kay biyeteɗo Lat Diop kankone o dari tan ko wiide état kay woppita hay lawol gotol
ɗo biyeteɗo le 29 juin woni nogas e jeenayyi lewru juin aɓe mbaɗa koɓe beela e nder leydi ndi ma laamu daro no hannirta ni. Jayde l'observateur kañum ari kay ko wiide tan Sénégal ɗo joni woni koye état de guerre saabu yete won kala haalisaji walla mbiyen kopareje ganduɗa banggue mbuñaari ko way noon anda kaɗo naati. ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa hande ɗum ɗon aɓeni losko mawgo gam tan andude ko tolne 160 milliard uji holto naati. ɗum ɗon noon ɓe mbi tan oɗo saaha aɓena ƴeewa ɗum saabu ko comptabilité publique walla mbiyen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal joguide ɗiɗon banggue kopareje ɓe ganda to on kalis naati. wadde noon losko udditama hen mo losko uddita ha fawa junggo woni oɗo biyeteɗo Pape Ousmane Seck kanko noon toon to ganduɗa ete ka fawama junggo saabi ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa kay o tawama hen kanko oɗo ɓe mbi noon ɓe garti kay eko ganduɗa no waɗi hawa naati e nder tan Pastef hakkude makko e tan Ousmane Sonko ko way noon ko toon to guewul noon o woni. ɓe mbi noon won gueɗe ganduɗa tawama e makko ɗum noon ɓe tan pawi hen juuɗe kono kanko e hoore makko kadi o fawama junggo oɗo saaha enquête udditama hen. Garen e Jayde Les Échos ɓe mbi tan hande woni ñalawma gonga tigui to andete holto Déthié Fall Ahmed Aïdara Mame Diarra Fam wattinto male mabɓe koot galleji mabɓe walla ɗum noon e kadi o biyeteɗo Guy Marius Sagna saabu kamɓe ɓeɗon fawano juuɗe e manifestation ji ɓennuɗi ɗi. ɓe mbi noon oɗo saaha gardinoɗo leydi ndi maître Abdoulaye Wade o neeli délégation toon to Déthié Fall gam tan ƴewde hono waɗi e kadi hono joɗori. ɗum noon ɓe mbi Tivaouane tan oɗo saaha kay darima gam tan ɓeydude doole gardiɗo leydi ndi président Macky Sall. ɓe mbi khalife général o wi tan yo ko gueɗe foof yo wadde needi e kadi ko ganduɗa ko kañum woni deejre saabu ko deejre wawi addude jaam e ko woni foof. ɓe mbi yete mo ganduɗa kanko woni Serigne Maodo Sy Mansour kanko suuti kongude makko wiide tan gardiɗo leydi ndi yo won mo ganduɗa kay ko jaaɗowo e hakkille muɗum e saaha foof. ɗum woni kay konguɗi ɗi ganduɗa yete sutama e nder Jayde Les Échos. ɓe mbi Afrique oɗo saaha kay e banggue sommet G7 gardiɗo leydi ndi nani toon oɗo saaha. ɓe mbi noon agenda makko ɗo joni ko agenda tedduɗo tigui ko ganduɗa ete ɗum woni ko nawori toon to G7 to. ɗum noon ene jeeya hen goƴali Afrique ko way noon. ɓe mbi khalife général wi gardiɗo leydi ndi yaade haqqillema e gueɗe bawde arde foof. ɓe mbi to diwan mo Mali noon ka baali ponnoɗi nadde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. ɓe mbi frontiére uji udditama. ɗum ɗon kay jobjoɓe sisiɓe ɗo joni puɗɗinoɓe dañde jakede kay ma ɓerde mumen leelo. ɓe mbi ko ganduɗa Afrique nani deƴƴi hen newi hen tek woni ko ganduɗa kewi toon to woni to wiyete Ceuta to diwan mo Espagne to yimɓe wasɓe toon pittali mumen walla waraɓe te Afrique ne deƴƴi hen te ko ɓiɓɓe mumen tigui mbaɗi goni mbaɗa ko way noon. Garen e Jayde Libération ɓe mbi noon ɗo joni tan ko tan oɗo ɓiɗɗo debbo kay biyeteɗo Bébé Aïda kanko noon o tan yitama nanggunoɗo mo wonon ko oɗo debbajo kañum ne daari tan e duuɓi 27 ne wawi wiyede ko cukalel kono noon wona Sénégal najo ko Gambien tigui kanko oɗo noon waɗi ɗeɗo baɗe ɗe ganda ko baɗe bonɗe. kanko Sira Dramé o wi noon o dañi tan deeɗi ɗiɗi ɗi ganda ko boniraɗo ɗum nde o yi cukalel ngel tan hakkille makko e ɓerde makko naate e cukalel ngel hawo funtiri ɗum o sonni ɗum bonbon e foof wawi funtude ngel hawo nawi oɗo ɓiɗɗo. ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa hande ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe hakkillaji foof ina yowino faade toon kono noon Allah waɗi hen ndiyam ɓuɓɗam hawo yitama ngel ɗo cukalel kay ngel ganduɗa yete hakkillaji foof o wino. Garen e Jayde Stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka hande. ɗum noon ɓe garti tan e Casa Sport mo ganduɗa oɗo saaha kañum ƴetti coupe mo Sénégal. ɓe mbi tan ko doublé historique tigui Casa Sport waɗi woni butuji ɗiɗi ɗi ganduɗa ɓe nani ɗum banggal athlétisme ne. ɓe mbi tan meeting international mo Dakar kanko Luis François e Salissar e Ahmed Faye ɓe tan nawi drapeau Sénégal ha dow. ɗum noon woni ko ganda haalama kanko Boniface Ndong ɓe mbi tan o woppiti Sénégal gam Alexandrie ɓe mbi mo ganda gueɗe muɗum ha joni kay nani jokki haalede
kono andaka tawdo fayi woni e kuyate mo ganduɗa contrat muɗum ko capantati lewru juin oɗo tan foti gasde ɗum noon ko namdal holi to foti yaade ɗum noon woni ko ganduɗa nane nder jayde stade kañum tigui uddi damal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayawa Pindi TV ko noon tigui mbatten garene banguel meɗen gueɗe rendo walla mbiyen fait divers no subaka foof no dañirta ni ɗum noon ko arde tan eko ganduɗa ete namdal waɗanoma on ji Amadou Moussa Anne Banam Gorké e babam Moussa Niang mbaɗino ɗum e semaine oɗo ɓennuɗo namdal ngal wonno andude tan beele sukaɓe wujjeteɓe ɓe koye jinnaɓe ɓe goni walla tan koye laamu walla holko saabi ko way noon ena daña ɗum ɗon namde moɗon ngal ɗeɗon namde noon jaabowol ngol ko onon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe tigi gaddi jaabowol ngol ɗon woni ko ganduɗa ko tolne 150 commentaire uji ko yetteral tigi goto fo addi yiyande muɗum kono ko yetteral ko noon tigi mbatten keɓen woni hen tan eko ganduɗa ko kañum woni yiyandele woni téléspectateur uji tigi internaute uji ɗi ganduɗa ɓe gaddi yiyande mabɓe miijo mabɓe jaabowol mabɓe eko way noon te ko ɗum woni lawol ɗum noon ko yettere Allah tawde ngel ɗo cukalel yitama oɗo bébé Aïda ina yiileteno ko tolni presque semaine ɗum noon ƴettunoɗo mo Allah ko moƴƴo mataw ko neɗɗo mo ganduɗa hakkille muɗum yarani noon foof ne wawi wiyede hakkille muɗum yarani noon saabu neɗɗo wonko yanata e dow ma sa yadani hen e Allah tan a wasat hakkille ma te hewɓe hande ene guura ko way noon tawa yimɓeɓe ndewani ɗumen e walla mbiyen banggal psychologie walla mbiyen banggal hoore ɗum ɗon waɗi ɗum affecté surtout ko wayno avortement koko ganduɗa ne wawi addande caɗele debbo mo ganduɗa wawa jibinde kañumne ko neɗɗo mo ganduɗa ene foti wallede saabu no wallitirte koye jewte eko way noon ko baɗede neɗɗo yimɓe baɗo ɗum ne wawa haaldude e muɗum ne wawa artude hakkille muɗum e saaha foof saabu ko ɗum woni ko ganduɗa ene wallita oɗon neɗɗo walla yimɓe ɓeɗon gonɓe ɗiɗon situation ji kanko noon o dañi gorko o waɗi avortement ɗiɗi woni deeɗi ɗiɗi ɗi ganduɗa koko boni ɗum saabi noon nde o yi tan ngel ɗo cukalel ngel ganduɗa ete woni bébé Aïda Diagne e damal galle mumen ene woni kañum tan o funtodiri e muɗum hawo sodani ɗum bonbon e ko way noon o totti ɗum ɗum noon hande no kalirɗen joni ni tan wawde yidde andude miijo moɗon eko way noon eko addi ɗum won hewɓe ɓe ganda darima wiide tan won banggueji ganda ko welsidare jinnaɓe kono noon Kardiata Ba kanko nde o suuti tan konngudi makko e nder commentaire uji ɗi o wi tan ko ɗum noon affaire e sukaɓe ina metti famde te ɗum ko gonga tigui o wi henne ɗum noon parfois ina wawi wonde jinnaɓe ɓe walla yenne neɗɗo wadday neɗɗo e nder galle ƴetta yoftoro ɗum e ɓiyum eko way noon ɗum woni konngudi makko kanko oɗo biyeteɗo Kardiata Ba te ɗum ɗon ko gonga ene ƴewtinda no fewi e nder leydi ndi histoire uji kewɗi dañɗi ɗo hande neɗɗo wara ɓi ko kewi Deya Balde tan to ganduɗa ko kañum woni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal barɗo ngel ɗo cukalel gorel saabi ɗum ko ama waddanno yummum cukalel ngel hawo yofte ko way noon ɗum tagui tigui o wi ko way noon ene metti famde oɗo saaha kono noon yo Allah ko Allah faaboto oɗo mo ganduɗa kankone Mouhaji Sidi Gaydé kankone o wi tan ko oɗo saaha kay ko wayni yiyete sukaɓe ɓe kay ko goto yiɗa hay goto yiiɗa ɓiyum wujje hay goto yiiɗa ɓiyum waɗe gueɗe bonɗe walla gueɗe musɗe kono noon koko ganduɗa yiyete oɗo saaha ina kewi nder leydi ndi yo laamu wat hen ko wawi ko woni yiyete darade ƴeewa ko wayni kay beele ina iwa ɗo ha gasa o wiyete kay e ngal ɗon banggal hay goto wawa rende mawɓe sakane reena sukaɓe ɗum woni konngudi makko e wiide makko o wi kay ko laamu wawa darade wiide ne reena foof kono ɗum woni tan yo jinnaɓe ɓuur darade kamɓene koyɗe mabɓe no hannirta ni oɗo mo ganduɗa kanko woni Akon Sy kanko noon o wi tan probléme o woni yummowo oɗo saaha kay ko banggal needi ndi saabu needi ndi yiyete ko ɗum foti ɓurde ƴewtede
dañede sabu ɗum woni ko ngakki e nder leydi ndi woni konkuɗe makko kanko Akon Sy o wiyete ɗo joni jangde e ko way noon yarani noon e nder leydi ndi sukaɓe ɓe yete jahata école sinno ina jahanno école ina mbawa ni renede ngal ɗon banggal kono ngal ɗon banggal hande koko ganduɗa ina naska e nder leydi ndi ɗum woni konngudi makko kanko Akon Sy. Garen ha joni e konngudi Goriba kanko o woni ko toon to diwan mo Kédougou o wiyete ko parent ji ɗi mbasi rende sukaɓe ɓe ko ɗum saabi tan ko wayni ene daña e sécurité gonɗo e nder leydi ndi ɗum noon o wi goto foof ne foti ƴettude responsabilité ji muɗum ha tengti e ɓesgu muɗum ɗum noon woni konngudi makko kanko Goriba te kadi ko gonga tigui. Goɗɗo mo ganduɗa kay addi konngudi muɗum woni Aboubacry Ndiaye kankone tan o wi tan ko ɗum kay koko ganduɗa ete ene foti jeewede saabu sukaɓe ɓe ko ardi foof min mbiyata ko welsidare jignaɓe ɓe ene jeeya hen kono noon assistance ko non assistance non assistance à personne en danger ɗum woni ko wi ɗum noon ene heewi e nder leydi ndi ɗum ɗon ne koko ganduɗa yette neɗɗo ina sohla ballal tawa fotɓe wallude ɗum ɓe ballitani ɗum ɗum woni konngudi makko o wi noon oɗo saaha yete yo goto fo daro tan darde muɗum gam rende sukaɓe muɗum te ngal ɗon banggal ne ko gonga tigui yo jignaɓe ɓe ɓurdarade rende sukaɓe saabu hande oɗo so wi heeɓi sodande cukalel ngel bonbon yiide cukalel kañum tan ene jooɗe damal galle wadde cukalel ngel ɓooyi jooɗade ɗon ko wiyeteno koye nder galle tawa koni cukalel wawa tawede e nder galle tan ƴette nawe tawa kew dañani haydara dañani wadde noon yo sukaɓe saka dañdo hitande e lebbi 6 ha duuɓi 2 ha duuɓi 3 yo renete e nder galleji goppe e nder galleji ɗi bandiraɓe yin ɓuur rende sukaɓe meɗen ɓe sa jooɗima minute anda ɓiye ko woni ummo ƴeewoya cukalel ngel ko woni saabu cukalel hayso wona wujjede ne wawi wonde ko ganduɗa ene gaña ɗum ne wawi wonde banggue e suuɗo banggue ene yara eau de javel walla ne ƴakka eau de javel walla ne ƴakka cabune walla ne jara ndiyameje ganda ko ndiyameje lawƴirtede walla ndiyameje pompirade ha pawa ɗum foof ko rende sukaɓe meɗen. Namdal garowal ngal noon ngol ɗo lawol woni tan banggue ceergal e nder leydi meɗen saabu ina ƴewtinda kay ɓe mbi ko divorce e nder leydi ndi ne heewi ɗum heewi tigui saabu so wiyama 350 divorce uji dañata par ñalawma ɗum ɗon heewi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon namdal ngal ngol ɗo lawol woni holko saabi divorce ɗiɗon manam ceergal hakkude debbo e gorko ina daña beele probléme o woni koye rewɓe ɓe ina yiiɗi andede beele woni koye worɓe ɓe ɗum ɗon ina yiiɗi andede kono amini paɗa miijo moɗon e ko ganduɗa kañum woni oɗon probléme cariɗo e nder leydi ndi hande hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Aya Pindi TV ɗo uddeten roɓindu jaydeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗono e banggal caméra ji ɗi ko Ibrahima Thiombane Allah jaramon jarama.